familles, mille problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. On depo, ada urangurna musdam derkale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie. Dépasse the money. Fes won net Bab, min ka sehilam, ka battoram. Mbiri jogi secret pour an. he min haajam ala secret ma ay min accakan mo gondaw min wonani hen jinmi ko kal laabi tos iskanani Ko haaju Amadou e Sofia de. bida Ko hakkunde Amadou e Sofia. an ha jogi secret hakkunde Amadou e Sofia Mi wam secret fiable baba. joni halam secret nan Il faut totta kam kalis. secret il faut ben ma fay Secret o ça demande de l'argent. Il faut totta kam kalis baba. joni non no foti Naaj nogas, bida naaj nogas. ya yaade secret ma Baba o secret ko fiable de. mbimi yomon mi yabal yaade ho ya min haajam ala dum Ko hakkunde Sofia e Amadou. O rijjit. he hadi du nyaay nay mi Uñañ. rokuma ciora sugar Meden ya. ya Baba. mbimi ya Ko Amadou neldo kam to e Sofia pour yom bondi indema. bida Joni aran ar amon nelma e Sofia pour ya bon indam pour yom bondi indema. tan après jaram bunda Joni uñagu nogas ma mojjo. he mbimami kay uñañ nay kay don bami ha fes ka amun bab Baba ko mbadmi. fes anu rawandu an fes ndey an ndey mbaxlodda an dal aduma ka artan hada yobe hada fena Ala baba ro wi non. hono mbiyatmi an sa nela kay nguy tan koy fena nelda Non. fenande tan fes an ndey mbaxlodda fes yeno mbara cukle tuksil giji ma fo be liggo goto hom ni wad war ngeno ni homa nyam an non fena hada yobe ille mbalu wala gertagal Baba dum wilani kam ko dum tahi. Mbede wada rectifier horam. kono sa rena mbara trotar ha giji ma fo bendo be ko mécanicien ji be ko tayraji be ko menuisier ji be so maçonneɓe an non fenande tan ara fenanam tan mi yomma tan kebra hen wuuro jogo jom yewgi yimmaɓe keedi ko noon ɓayde ka peno haɗa yoɓe min miɗo wawi yob min so Amadou yoɓmi uñaji ɗiɗi miɗo wawi ma uñaji sappo eyyi mbaɗanomi Amadou kala ko Amadou fewji hakkudami Sofia ar haalnam Ok, ala ceder. est ce que anani Amadou wona yoɓata ma ko uñaji sappo en uñaji nogas min kala ko Amadou yoɓma miɗo wawi yob double o anani Ma mojde. ok haɗa wawi ya Aboy. gandumi ko o noon wuuri gurdam bonɗam fenade tan haɗa yoɓe an ko fenade tan ɗum woni ligguey ma kono wallahi ko Amadou woni bab Amadou woni rawandu tigi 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 Amadou ala ko waɗata ndege so wona yaha yoɓa fes pour yo fes yahata Sofia bonno indam an kay ɗum woni Sofia dewto ko doom waɗa an ndege ka pijiro hoorema ka cukkule e rewɓe janen hallel ɗo cukkulen toksoñ kono wallahi ma fof laaɓa fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle
sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiri mballi gisene sini ñamde onon mbiɗon ahmadou kam hono waɗi nde jofne onon tawi ahmadou kam ko wi ko ɗinnayi fof ko tawe ko ɗum gonga wallahi ko ahmadou woni ɓi haram wallahi ko ahmadou wasi won pullo on peeri pullo yeeyi jofne mo hay heddi kolcitaki la ilaha illallah mahamadou doko mawo wallahi ko ahmadou timmi cayi sayagal ko ahmadou timmi kaayi he on peeri jofde fonde ni neɗɗo hino wonde nayyi gandanɗa hoore ma wona nayyi muɓɓoli nayyi galle fof jaggal jeeya ha heddo kolcon tatoy wallahi ahmadou kam wona pullo o ko o woni ɓi haram tigi rigi ɗum de kam kalama jangta ɗum jedda kono wallahi ahmadou ko hekka andata noon wallahi ɗinayi jahartay ni ɗi wallahi ɗi jahartay moñ woppidam ahmadou sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gaw waɗa sammere muñodiren pamodiren yo sinno ko wuli bubata ko sambiretake fawe ka bufenno waɗa waɗam ni waɗa waɗam ni an Amadou an kam hoɗo nayi min mi yeehi jonde mi tawani toon haydara kolcon seeɗa goni toon te jonde nden yeewi hoɗo nayi ɗi mi yeeyi mbiɗa mi yeeyi la ila Amadou semti a feni a haali ko wona ko fiyannam he hon jeeytana e waynaka hay goto waynaki Amadou an kanne eyyi wallahi ɗi jaharta noon tawi mi miijiɗa ko wadde nen mbaɗɗa bagage galle o wallahi a haali ko wona gonga te etima ko wonata Amadou haalnam nayi ɗi goni mo gaddi e nayi ɗi gello billahi mi yeeyi ha mi waɗe kontam so welima so mettimo ko nayi baba mi yeeyi Amadou jeeya nayi ana jeeya nayi ɗi an goto de hon jeeritana a waynayi Amadou woto addan yimɓe erreur woto addan yimɓe probléme woto tooñ mbiɗa hon jeeyram nayi ɗi waynayi hon tottirta debbam ha retne mi waynaka ponnon onon caasigal billa on gol taldan jam wi on noon mi yeeyi ala ko mbawɗa hen ala goɗɗo wawi hen wallahi Amadou haali ko wona gonga te ɗin nayi wallahi a yeerata min jaharta ni joɗɗoɗo o yo tefanke o yo maw daral ngal yo tawaɗo coggo yo coggo hen fof kasoɓe ndondi yo an Saydou Dia kam jeeyimi nayi ɗi Saydou Dia yo Abou Dia pondumi hen wallahi nayi ɗi garta Amadou haalnam nayi ɗi goni gellaw Amadou haalnam nayi ɗi goni aya daral wuuro simiri mi yeeyi fof hay gasi haydara ko mbawɗa hen welma mettuma mi yeeyi ko nayi babam eyyi ha mi heeɓi kaalisam mi waɗe poos on ko jiɗɗa Amadou woppo kalta ko Amadou haalnam nayi goni Amadou haalnam nayi ɗi goni Amadou Boukary woto yan dowam sa yani dowam mi ñamma onon mbaɗɗomi ko ɓuuri tofmi yeyani buus hoɗon jooɗi hoɗon piiƴ ponnon onon joni ni goppirami on tan gonon jaam à l'aise goppu caako luukeji maɗe kalnami nayi ɗi goni merdo mi yeeyi jayi ɗin han ɗin ɓiire wuuro simiri tawi ɗum mettum eyyi Amadou an haalnam nayi ɗi goni Boukary nayi ɗi jaharta ni Boukary accam ma kam haɗat nayi ɗi goni Boukary accam min tayi wallahi jaharta hay wote heddaki an kona an woni hay wote say kuɗan Allah ko woni jagguɗo jofde nayi ɗi fof no ɗi gordo noon yeeyri haala kolcon tato goni toon Amadou pourquoi tu te moques ça laissez-moi yalto am de an nafi gelmi say sohlon yalten ma yaltan ma fa lahara an Boukary ye nayi ɗi a wanta yimɓe Amadou fina suma tan mbaɗa wuuri fof an kam bonni ɓenne de ana wona ka parke nege ok joni di ndehno toon Sofia onon ɓe on mbaynomon onon pewji de onon pewji junguma aɗon ko honɗum woto junguma wontu memden wona nani an mara wa uppudem tout tranquille mara wa sentadem no cengtormami ni kala caɗele hande ɗe dañmi adunam ko an fayimi ɗum min a lepti kam a lori kam joni holko jiɗɗa ko ñamdem mi yiɗa hay ɓadade mi yiɗa hay balogol ma ɓato kam an wa uppudem ko woni hoto caɗele pawmami caɗele ɗe pawɗa kam de an ɓuuri ɗum andude par ce que aɗa andi waɗani aɗa
aɗan tegi meɗen ɗo sowi temi fadano ɗum an garanɗa ko haɗa we mi wallanma nangam mami yewtitɓe ndeke yo koɗon waɗi complot joni noon min ne ko weeli mbaɗani min te waɗi complot ana wala kam barke fullani ma ana handane Sofia Allah nandi no mbaɗa bonnani ko ɗum tawi hokkalma Sofia min waɗi complot onon peeji bonnani mon aɗi tan ruftude koye mon enen ko defi gosi mum hay so ala suuka yaran onon bugal accam billahi sa memi on mi do Allah balle ma aɗa ndi woni ko sappo jeenayi Amadou haalnam nayi ɗi goni garda hen nayi ɗi gel ko gel Amadou billahi hakkam nayi Amadou bugar lappor ka bugar watti kam lop bugar watti kam lop woni hop anka bonda wala passé wala ma somnane ya nagiya wa wala ka bon somne ye hoore ma haydar ma non hanko Bukari taw yeeyi nayi ba Bukari tawata ɗo Ahmadou min woni ɗo an woni hono même ɗum ƴeewa tayta gottare mon gandu noon mina mon galle he loppiton debbam pirton aaji mbion min yomin okko jaam galle o yo nayi ɗi yo tout hay onon mi yeyat o billahi wallahi awa mi ñaama yaay mum ɗum gastos ala min nayi ɗi gandanɗa hoore ma ƴeew billahi wallahi babu amen min tawri bammu tawno amen tawre tanan tawnu babu amen min tawi hen fewni ha fewi abra Amadou taw hat ñala goto wiyen firtude jofat ɗumen won mais addeta hakkilla sabu ƴeew tan fami ƴeew tan naggal ciwal ngal hoore darini kay gay jeeɗiɗi ngen nagge hitade fof nge tappantene ngaari jaggati tan wiyaɗi donjen naw Ousmane Mamadou Dal hamme fari alano rewrani am yomi yeeyi ɗum nagge gecali ala ɗum jeeram boji Amadou on ɗum jeeram boji Bukari c'est pas man régla ɗum min goppitade noon de ko am ɓiyam ko yaltat ko am ko yaltat min bosamo yaltade noon de so wiro yeeya bos mon ko haajuji mon min ko am ko yaltat de mi haalnimo mo hôpital noon de mo hôpital no Amadou waɗa ko wela ɗum mi haalnimo ɗum nanano wallahi fanna ɗiɗon nayi wallahi kala ɗo wawi rew kala nanɗo coggu hen billahi kaso rondi gila e tefanke o ha bouge o ha coɗɗo ha kombawo o hen potto lakara nder lesdi ɗum ɗoni nde mbaɗan nden ɗum ne ka borsuru kam mi welaka joni holko jiɗɗa haalnam holko jiɗɗa ɓiɗɗu ko ma parane aɗa jetti betti aɗum fof a rondi kam e dow hooram nde a welaka he enen ɗiɗo mbaɗi ɗum haɗa welama ene wela Abdourahmane merde Abdourahmane a lepti kam a lori kam ne natatmi ma nde wona ɗum ɗo cikkanno wona ɗum ɗo miijinomi ɓiɗɗu ko ma parane mbiɗa min mbeɗa wela an andi très bien ka poursuɗo kam mbiya nen bon kaso minen mo hôpital bosam toon de bosam hôpital non pour moi va sortir puis pour l'enfant aussi va sortir de je te dis ça de il faut live quand même à répéter donc 4 fois ma répéter yaltat de Amadou woni ko mimami ko gaccidade he ngolna ko ngol andata hon woni Bukari ngol andata kono jeynayi ɗi beela enen fof ndendi walla kay goto jeeyi nayi gandanɗa hoore ma jottinaji nani toon commitaji nani toon ɓereteji nani toon diinaji nani toon jaha tan mbiya haɗa nawa ɗumen won saponi haala Abdourahmane poñomo hawlende yo yaltin ko moftilon ko yo yaltin mo yeeyi fof poñe jomum hala damnor fof kam fof payat men prison e pas lahara nayi amen yaltude min bosam mo heddeɗa wallahi ɗinayi jahar kay ɗinayi wallahi ala ɗo wawi rew hannayi ɗi jaharni ɗi gartat fas so hanki wonno hande aɗa dañta ɗum ɗo e yam ɓiɗɗo ma parane min sikkano ko Allah rokkiri ɓiɗɗo wonane e welet tan dañi ɓiɗɗo goo manda meeɗa ɗum andu min ami ko kalta ko woyi kono festududu ni jimmi ko goppa kam tout tranquille wona nani jungo ma woto wontu memtude tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗa waɗam ni ñiri mbaɗɗi kisene sini ñamde
Ma chérie. Aye kam yo. Aye kam yo yaayam aye kam mambaba. Aye kam law. Tu as commencé encore de Boukari. Sophia wadde sa dañi problème baba ha suuduma. Kila mbattuɗa nato suudam he mi yaade suudam he feewi min dañani jam mi dañani jam. Boukari tan goni. Boukari encore tu as commencé encore. Va commencer de t'as compris or fudu do wunde de dak sundu takudum fa la har. Ni ci problème ko so ta bu wadde potas. Wa har kew kadi. Yimɓe gonde probléme nayi jofde nayi heɓi firtaade probléme goɗɗo nayi joomi ɗo ndu gannaɗa o asase kala jatu cote tan dogana ka ɗum poɗa réglade noon ƴat suudu mbaɗa minen libéré goppa minen min jooro suudu min mbawa haade kew kadi a fuɗɗima kadi de a fuɗɗi commande de a fuɗɗi de fa bowal joni noon ɗo yam suudu woy pour mbawa heɓde o hanke jaltu a waɗani mo supporté min mi waɗi mo supporté vas-y ko parti Boukari. Va chercher ça d'abord. Yasa régler dum taw amor ko waddo ko bosam yaltat bos biamo yaltat. Ma chérie ça va aljor. Ça va? Ça va pas. Ça va pas quoi encore? Abdrahmane. Non. Abdrahmane agay. Boukari bula ko ngeba jam. Abdrahmane hadani kay wala jam. Abdrahmane amen beji. Wallahi en beji. Boukari wallam saballa. Boukari mi ko tampore problème la Boukari yaltu. Ala Abdrahmane so ne hen wolla haade ma dum wi'a ko gollata mo hanga haade ma fus kondo gullo mo hanga ndak wollat. Boukari kala mbaɗa ɗo abdu min komi kortimi Abdourahmane mi hortima min goƴami ko hoorem Boukari yew wallam sabal tan ya haajuma tan lejjute to Abdourahmane artir hakkille ma mbaɗa sees kettoɗami Abdourahmane Ahmadou nanni en a ɓundu jayngol Ahmad firti en Ahmad hoyni en Ahmad dawni en bongol Abdourahmane Boukari min mi tampe probléme Amadou ƴeew kala ka wawi hen lijjit ando ɗum lijjitaka saabu min ayi ɗon gonno comme tampuɗo Boukari ya lijjitoy ɗum ya an Abdourahmane an ar yalto nder ndu suuɗ ƴeewa ko watte ko bow Ahmad o galle ɗo ɗom rondi feeway tenol ngol kam ɗo ɗom yorten feera ɗo yort ɗo wallahi Abdourahmane Ahmadou ko waɗi ko pullo feera ɗum wat wi pul meeɗa watta Ahmadou waɗi ko ngol bolol aɗon musiba an hat gahit an ar yaltu bowal ar yaltu Ahmadou hoyni en Fatima min hande hay ñamde mi yiɗa hay dar mi sohlani wallahi so mayden no hande opo haalde ɗiɗo affaire mayde subaka wayi mi pinanta ko katalo haala mayde wojo woore ma Fatima so wartade daganno hande astafurlah opo haalde ɗiɗo affaire Fatima opo haalde ɗum ɗo wi astafurlah de wattade woni hollum est ce que ça va opo haalde mayde e wattade ça c'est quoi ça mayde mbaydani mi tampi hol ɓuɗma tampude ha heewi mbiyaɗa watto opo ɗum moƴƴi nanen goto haalta ɗiɗo affaire aji tun ko miɗo haydar mi sohlani Fatima min nduɗo reedo kadi ari addi kam letti wallahi Fatima min ɗum ɗo mi avortat ɗum irta ɗum an Sofia yakkuwa même mi yakkuwa gonke alumma ka avoté ana haali haala mayde mi wigima kena haala kam haala avoté hono avoté Fatima ko jiɗɗa mi maayo waɗa ça va ko woni atti hakkille ma o atti ɗum seeɗa tola ça va le problème là il est où même avoté e mayde aɗa duwona worma ɗum Boukari waɗa aduna probléme Amadou ɓooyi waɗa ko boni Amadou ko waɗata ko ɓi pulla meeɗa ɗum wat Amadou kay bone tan waɗata layla ko waɗi kongol bolol noon mbimami ɗum feera waɗe o galle ɗum meeɗa ɗo wat kala musiba waɗi ɗo kono o musiba waɗi ngol bolol wallahi ala ɗon feeri waɗo Afrique saka noon Sénégal ko Amadou way Amadou ƴeew ay hamam hoora Boukari woto fontomi Boukari ngal morƴal ma ko o coho ƴeew sa wawa haal heɓoy bow sa wawa haal Abdourahmane mi haɗima an neɗɗo wullude siwa anda ko wullat tan mbiya haɗa foti won ko mo Abdourahmane Créer Boukari haal ko Amadou way Amadou billahi wallahi jofde nayi nde yeeyiɗe haɗi laaɓi tos min wima te mbeɗa yanna ɗum jooma ƴeew tan ɗi nayi kolce tati ɓole ɓoccole taw mi jofna tum mbeɗa yanna ɗum jooma ko ciilal demba guertoɗen gaddi kabiyoŋaji bunenne sam bekke en mbeɗa yanna hay bacci galel wasta hen won ko kamɓe coodi nayi ɗi haɗa andi ko peeje mumen goni hen kono ciilal kam kala min jiidi wallahi ma buuɓi ɗom ɗiɗɗon Boukari min wima mbiɗa won yeyi naydi yeeyi jofde hala Abdourahmane ɗum ɓi pul feeri ɗum wat ɗuma temdere rewɓe nen ɗon jooɗi nonki wadde avoté eɓe mbawa ɓe cuusa wadde avoté temdere debbo nen ɗon jooɗi ala hay ɓinguel hay gotel Allah tottani ɗum te ene jogui haalis ha heewi ene wadde rewɓe nen ɗon ne jiɗi dañde nonki dañde ene waɗi rewɓe kadi nen ɗon dañi ha pat nonki andude to mbaɗi
an Allah tottuma cukle to sel okkuma o reedu gorko ma ne yidma yidu gorko ma biya wala avoté ad diwno wol ma mayde andu ko kaldade ne do hatta du anka debbo ad fo dañde belam hande sa dañi ko metti jango daña belam jango at olo cukle sa jibini mo anda ko wonante ma biya pina so biya yidu wadde avoté mi menen do joni ñene jour mbadim avoté de bana mi ko bel mayga so ni ko sagam mi jagano cukle ngel me ko Allah haajudi o gasno dum lo ko destem ma ko Allah fawe ma ala ko mbawda en opu haalde ɗiɗo haala ko ɗum tan mimi yiɗa tera sa teri tan ko bone tan karta opu haalde ɗiɗo affaire rewɓe kewɗi nani mbaɗa e ma yitere neɗɗo hatta ɗum tu as compris arrête de dire ça Sophie ka baɗa absenté ko kalam ɗo ko ratatata gila nan ko ka baɗa absenté ni opu wiide aɗa waɗa avoté moƴƴani wi astafurlah ngurɗa koye feere yeppolo jaggoto jofni mu tan yeehi ha laaɓi addu no Abdourahmane an sa woni nder ndu suudu ma woni ko firta tawa ala tinani en haydara Abdourahmane mimi haalimi haalti an Abdourahmane walla mo ten koye o Ahmad sen goppori ɗum ni billahi wallahi hoyno hoore ɓu hoyno en dawna en bongo an Ahmad anda momed Ahmad yaw haɗa andi ko Ahmad andi kurfen def ara hoɓe ɗani walla saw walla jaysi bukati hoɗo Amadou Ahmad kay haɗa nder wawi won fof mbaɗe nder galle he Amadou wonɗo e galle a maccuɗo Ahmad woni arga an kan yettu Allah on ko Allah hokkuma hande aɗa jogui to mbalɗa jogui to gonɗa aɗa jogui cukle tosene ko toppiro ma on mo dañani ɗum faut pas dire ça de c'est pas bon faut te coucher un peu faut te le serre lelo serre ha ɓoy serre mais de dow tono woni anen pour haalde ɗum affaire c'est pas bon de ça va aller hein ça va aller t'inquiète pas moi je serai toujours là pour toi hein en cas de besoin je suis là tawi ɓonɗama min noon goppir hunde wallahi min goppirta noon nayi ɗi jarno Amadou ko an woni mbabba Amadou ko an jaysi Amadou ko an kacce naydi hoto pawɗa ɗum mi tawi nayi baba mi yeeyi mbi wona gonga wadde ko an tan bamma jibi an Amadou wadde ko an goto jibina e galle he sakat jagga jawdi galle ndi haɗa feccodira e hoore ma min tawi ndi kam pettiniram ƴettat fof joni so nayin kaale poɗɗa nde ƴa Abdourahmane ko tawi Abdourahmane pawɗa ɗum hoto pawɗa ɗum tout le temps noon Abdourahmane mi wiyama wat beaucoup de attention e am komi mawde de tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse the money. nane natini suudu janan ha jongo he andi ko jinni mballa kam feere no mbardum bi Sofia jawmi nana ko kala anani kalmi ko bimi ya walla mi feere no mbardum bi Sofia sabu do mi waawa ko tundirde makko hay so mi yidi bernam jabani jimmi ko mballa kam mi feere non an kam jeew an nan min komi baro yimbe wala komi gandu neddo no wardete saha ngara mbiya mi walla war jongo he ay horo yawomi de anani ko an mami ko ay ko kalami ko an ɓuri kam ɗum andude ti tantan parler an ko kalta hoore ƴewniri ɗum warde neɗɗo mbiɗade a wawata kam nande ay ko kalami ko a yiɗata ɗum famde jongoma te jinmi ko guddita hakkille ma o keɗɗa ko kalantumami ko walla mi feere ko an keɗin mi ala feere an wonɗo mawɗo wona mawɗo an woni foti andu hoore ma an foti andu hoore ma han Amadou duul Amadou merde Amadou fesse Amadou haalte haala nayi ɗi gueɗe goɗɗe lijjitako ɗo haala nayi ɗi no ko heka lijjetteɗo haala dewli yo haala raduji bobaɗi yo min jahani toon men andi ko heewi de komi mawde de hay tout ko ganduɗa sa wona wujide ka gale aɗa yeeyi hay tout ko ganduɗa e ganduɗa hay fuccere anda nayi ɗi tous on cohol anɗo ɗi goyi eyyi mi yeeyiɗi Saydou Diaɗini woni simiri manda Saydou Dia manda Saydou Diouf kono nayi ɗi gartat nayi ɗi gartat ɗo de hay darattaɗo tous an nefniɗo an dona ɗo mawni no wuuri an dona an aɗa jogui kal aɗa jogui kalɗa haala dona hadda haalak ɗo ɓay ka kanga debbo ma heɓta ɗum ko an tehat ɗum heddi ko hen noon Amadou nayi ɗi koɗi tawraɗi taniraɓe jatiraɓe anani sinda wodino joom sa wonano kuraɗo Allah jasɗo bon haɗa ande a mitta firdude jofde Saydou Dia bir rewɓe ma bir
daña kosam daña nebbam a dañi nayi ɗum ne nayi moƴƴi coñtuɗi kewɗi kosa billahi wallahi an hoyi hoyi ko an hoyi hoyi ko an bama accide wona ala ko mbatta sona yaari yaha goɗɗo yoɓiri parce que hoɗon donim an hoyi an min komi toon haɗa ɓeɗo wu an mi yahata an ka huywere an woni huywere nde ayi rewɓe ɗiɗo jogui ɗiɗo an aɗa wala e sall bukan abi atu wallahi al tibbi sofia abi atu wallahi al tibbi sofia abi atu wallahi abi atu wallahi ala wallahi yano dowo awalla yano dowo Ahmad annat nome o annat nome mu annat nome mu acco an hay dara watta kam tos gacce kam min yeey naydi hay darol keɓata ay feere no mbaɗɗa ha mbaɗɗa ɓi Fatima o ko nden feere jinmi mballa kam mi wara ɓi Sofia o subhanallah Allah ko mawɗo jewan so nanda oɗo bone mo haalan ma ɗum ko neɗɗo arayam haalni kam ni so wona neɗɗo waɗa laggal mi anda ko nden feere jinmi mbaɗa te yo yaw noon yawa salamu aleykum yawanade min mi anda no waddire ɓe mi wale mi wawa mi anda ay sa wiyami ni mboyamo anda haydara ni te aɗa wawi fusde wuro ngo ngara joɗɗa jongoma anduka haalnaka ɗum de kam wiɗem hol biɗomo noon hol kuɗaɗo tan boɗɗo jasɗo jeliɗo tan jiɗɗo bunuɗo nguram ndu hol biɗomo noon ka jiɗɗo andude biɗo noon Sofia wi kam noon amadou ko mawɗo min nanani Sofia wi kam ko an waɗi ɓi Fatima a nani ko mbimami ko ay musma o gondo o ket ñam ayida jalla wat ayirna kam de jalla wat jibin min kay tortomi jalla wat jibin bala yagal ma min a wawa jibin wonko goɗɗo jibin jalla yoɓi guirguel won luuti tawa maayi an moƴƴi mi waɗa sadak mar gente yo Allah kono ma yik ɓiyam kañum maayi gay somi maayi mum maayi kay billahi dewgal ngal hengal hari bimi billahi hengal hari harmi ko polo harmi hengal hari Amadou sab Allah ne lam abadar hakta tenon min bugari et puis ɗum noon bugari cohlumi ko o yo yalto an parce que mi siside bugari mi yaltani bugari mi siside yaltani bugari bugari mi haalande haala nayi ko bugari mi haalande bugari mi haalande betta ko mi haalande Amadou tuk merde fesse Amadou woppo ko betta ko ana dañi kala ayɗi susi jenda wona ka jenode haɗa wujji haɗa yeeyi fof aɗina junga min jogi hay chaise goto yahay fof min tami nayi ɗe noon mbaɗi hayde garɗo fes ka nawa sesude mi anta ayan a hoyi ko ɓooyi a perti nayi a perti chaise uji a perti gacce mbarana han ana wona billahi mami haal bil moƴƴi fes kam mami ñama yayan yaay mu kam han kam mi yaay tan kala ɗum wala fes te jinmi ko mballa kam te yo yaw noon Sofia wima noon mbimi ko mballa kam e feere nde yo yaw mi wawa walludem mi wawa kala ko jinmi haalande mbaɗa feere jalta suudam ndu ko ɓuuri yawde yaccade sa welama jaltina kam kono ko kalanmami ko wattu ɗum e hakkille ma a hanga ka jinna mi wattani en hakkille min ko ya yetto suudam ndu jaw min kam mi najat mi hay Sofia encore Sofia kañum ko ni tan jegirte min noon mboɗo laaɓa joni ko anni kam koko joni timmi Sofia wattu ko bonnude nguram ndu ni yahni wiya min waɗi ɓinguel Fatima layoɗo Sofia somin paadiro ndiyam ala tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗa waɗam ni